assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pini TV tawateɓe nder e booledi kala jaam Allah wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe aadi bila aadi salade aɗa ɓo firtude ari mo Pini TV adodiri mon sak subaka dande on holko tawete e nder jayde leydi Sénégal ɗum ko wiyete roɓɓinde jaydeji ene wowirno walla mbiyenno aduno hoɗon kewno yiide ganduɗa ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ene wayno hande o arani kono ko jaam tan jaggimo ganduɗa kayya to way wonde no way wonirde en calminimo mon juurimo janggo so haaɗi jomiraɗo subhanahu wa taala on jumro onon ɓe ganduɗa ko ɓeɓe firtani oɗon aadi tawteɓe nder johli dunde baba adama ɓeɓe fulɓe to ganduɗa ko nangue nde to wawi fuddon kala min calmini ɓe juurima kono kay ɓen ɓe jatiran caggal tawteɓe to Waalo Fendo tawteɓe to Mauritanie to Mali to Guinée tawteɓe nder sous région foof tawteɓe harto to Fouta Kumbalu Mama min calmini ɓe juuriɓe ene wayno noon ganduɗa ko ɓuuri jojjude walla mbiyen ɓuuri tentude e nder jandeji leydi Sénégal e oɗo subaka janenkoɓe leydi Sénégal ɓuuri artude koye ɗiɗon sungoji e nokkuji ɗum ko wiyete élection locale tijjaɗi e 23 janvier 2022 ene wayno noon ɓe garti hen no hannirta ni e wiide mabɓe noon ganduɗa kayya ko o heewi heeya ene lohi oɗo saaha hay listaji parallèle hay violence uji foof noon ko hunde teskade kono hay ko suspense haaɓe ganduɗa kayya ko keɓani fatake taw ganduɗa ko andude hol jogonde ɗumen yaade ɗiɗon sungoji oɗo subaka musidɓe tedduɓe gudditirten koye gendire nde jayde Le Soleil ɓe mbi ko prise en charge du cancer ganduɗa kay ko alhaali safrude ɓeɗon ɓe ganduɗa ko rafaɓe oɗon noon brosse cancer ene wayno noon ɓe mbi ko centre d'oncologie mo ganduɗa ko ma waɗe réceptionné ɗo e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas tati chimiothérapie noon ganduɗa koye ko safrude ɓeɗon ñawɓe kala réticence à la vaccination hoɗo lendi noon arti ganduɗa kayya ko wasde wadde exclure ɗum ko wiyete passe sanitaire taw kayya ganduɗa koye dente foof ma ɗum noon yamirno hannit ni kanen tawe e nder helloneɓo ndeɗon jayde Le Soleil jayde libération oɗo subaka ene wayno noon ɓe garti koye alhaali sankare ngel ɗon cuhlel ngel ganduɗa wasino ganduɗa ko fitade mum to clinical les Madeleine oɗo nouveau né on bébé ganduɗa koye photothérapie waɗa noon ha tigui ganduɗa ko hoñi hen e holko ganduɗa bébé Roya e ganduɗa la face cachée de l'enquête holko somi caggal kaɗon goɗon noon losko ɓe mbi ko traitement banal ene wayno noon gelɗon cuhlel no safirani wona hunde ganduɗa ko fonde wonde oɗon docteur Houssene Djoubali ganduɗa kayya fini à drame ene wayno noon koye oɗon alhaali ɓe garti kono oɗon nurse Adji Seynabou Diallo ganduɗa ko tentini kono kayya hollitiya caɗele ɗe foof koye mabɓe gonno kono kay erreur foof ko mabɓe ko kamɓe mbaɗi ɗum tigui oɗon noon jabriya kono kayya jaaɓi haalde gonga no hannirta ni o holliti noon kanko e oɗon docteur Sara Aïdi be ganduɗa koye kamɓe tigui ganduɗa ko mbaɗi relevé policier ƴiya cuuti kongi fade mabɓe face aux enquêteurs caggal kan jayni hen koɓe ganduɗa ko o libération garti ganduɗa tigui e oɗon élection locale mo janvier 2022 ɓe mbi ko long week-end de rebondissement alhaali e Pastef kono kayya hay Mame Boye Diao en oɗon listaji parallèle mo ganduɗa waɗi ɗum to Kolda Mariam Sarr e quartier Kaolack kono kayya waɗi partisan mum waɗi manifesté holliti kañumne weltaki Deretinin Sène investi par Benno Bokk Yakaar a Ndianga Niao le maire sortant plusieurs partis se rebelle kamɓe tigui ɓe beltaki investiture oɗon ganduɗa tigui to ganduɗa ko Ndianga Niao caggal kana garen e jayde les Échos oɗo subaka ɓe gatti koye ganduɗa ko oɗon grande rébellion e nder Benno min heewide walla mbiyana ceerno Amadou Moussa wi ko ganduɗa ko opposition dans le pouvoir Benno Bokk Yakaar caggal nde hoore lendi suuɓi ɓeɗon ganduɗa ko listeji mum poɗɓe ganduɗa wadde défendre les couleurs de la coalition au pouvoir oɗo marron beige ene wayno noon Mame Boye Diao kañum waɗi plongé ene wayno noon waɗi assumé no hannit ni ganduɗa kay ko oɗon liste mum parallèle et avenir commune oɗon tigui o wi ko koɓe jaɓata ganduɗa kayya ko oppude kala ganduɗa kay ko woni fandare walla mbiyanna woni ganduɗa ko yakar oɗon commune makko kono kayye considération ngaji mum fof kala poste ji foof janenkoɓe les Échos mbi ko to Fatick to Mbacké to Sindia ha to Parcelles Assainies ɓe mbi ko listaji parallèle ɗiɗon gaddi caɗele no hannit ni kanen tawi nder hello mabɓe nayaɓo investiture de Yewwi Askan Wi désaccord total à Thiès ene wayno to Saint-Louis Khalifa Patoz à Dakar Khalifa Sall ine jiiɓoro holmo jogori ganduɗa tigui ko lomde walla mbiyanna holmo jogori nomde ɗo e Dakar kono kay investiture to ganduɗa ko to Thiès pawodiral ala e nder Yewwi Askan Wi ɗum noon ɓe garti no hannirta ni to Thiès docteur Babacar Diop préféré à Moussa Tine hollo jogorde mabɓe yaade ganduɗa ko yiya ɗon ko suspense kono to Saint-Louis wiide ɓeɗon jeynenkoɓe les Échos Aba Mbaye kañum waɗa désigné caggal nde ganduɗa kay Cheikh Bamba Dièye waɗe des appuis ɗum de woni koɓe garti hen kamɓe ɓeɗon jeynenkoɓe les Échos quotidien le quotidien e Madiambal Diagne arti oɗon tourné to Ziguinchor ɓe mbi ko le show
week-end do Sonko caggal ɗiɗon garmi garaji ngol watti ɗimmol hakkude yimɓe makko e ɓen ɓe Doudou Ka to aéroport mo Ziguinchor hen woni noon koye gartugol goɗon to Nioro e nder diwan mo Kaolack ko nden de ganda ko oɗon convoi makko waɗi accident o wasara tato kanko Ousmane Sonko kono kay tato gañimi hen gagnande musde le leader de Pastef candidat à la mairie de Ziguinchor ko jogoto yaade ɗiɗon sungoji kanen tawi nder hello jeegomo hello jeeɗiɗo nden jayde Madiambal Diagne garten ha joni e jayde lasa ɓe garti oɗon prise en charge intégrale pour la chimiothérapie ɓeɗo ganduɗa ko refoɓe cancer kala Macky Sall au chevet des malades du cancer ɓeɗon kala waari ko ballal faade mumen kanko horejo leydi ndi lamtoro Bour Guédé ɗum noon woni ko tawte nder ndeɗon jayde caggal kan Ousmane Sonko en to mairie ndi Ziguinchor ɓe mbi ko Sonko hala sodo balde mo huccodiri e oɗon beele de ɗiɗon sungoji kono kay leader Pastef ko cortège mum sakri ko wadde accident wasara hen tatoɓe ɓe ganduɗa ko takkinoɓe mo kono kay ko yimɓe ɓe ganduɗa ko ɓe wonno hoolare no hannirta ni kanen tawe nder hello jeeɗiɗo ndeɗon jayde enquête ɓe gatti koye local 2022 ɓe mbi ko investiture au forceps to Pastef ganduɗa koye ko victime de son succès ɓe mbi ko mille et une problème des patriotes ɓeɗon jogui caɗele no fewi e nder kaɗon langa Pastef kaɗon landa Pastef to Thiès ɓe mbi ko Idrissa Seck place et déplacé pion ha joni omono fawa ganduɗa ko ɗiɗon bamɗi makko omo fawta ha joni de ganduɗa o famani holno ɗoɗon gueɗe jogori yaade to mbaw ɓe mbi ko Abdou Karim Sall on jagorɗo taaridi le ministre de l'environnement ko kañum tigi waɗa toon investir gam Benno Bokk Yakar to Saint-Louis ɓe mbi ko bataille entre frères de même parti se multiplie ɓeɗen ɓe ganduɗa wonduɓe landa woota taw kay ko haade woni hakkude mumen maraw ko hakkude Mary Teuw Niane e oɗon miñum ganduɗa koye Mariame Faye o wiyete ko Mansour Faye ɓe mbi ko Touba Macky récuse le choix de Chine Abdou Ahad kanen tawi nder hello na ganduɗa ko jooɓo ha jetta ɓi yo ndeɗon jayne ganduɗa tigui ko enquête garene jayde l'observateur jaynankoɓe Futurs Médias ɓe gari ganduɗa ko yoɗo suba ko alhaali yeewi askan wi Khalifa lave le linge sale ha joni noon ala ko tabiti e ɗeɗon golle kono kay ha joni ala moɓe toɗɗi gam kay jogoto yahande ɓe ɗiɗon sungoji ɓe mbi ko hanki noon to galle Malick Gakou leader mo taxaw Dakar o noon kanko Khalifa Sall ha minuit jamma kono haɓe goni suspense ala tigui moɓe cuuɓi gam kay poɗɗo huccodirde oɗon Abdoulaye Diouf Sarr gam ɗiɗon mairie de Dakar ko kulol walla ganduɗa ko jiiɓora en cuwatawa andude no hannirta ni ɓe garti ha joni e bilan mo ganduɗa ko oɗon ganduɗa ko Mburak Sow woni Idrissa Seck Ndamal Kadior bilan makko to CESE conseil économique social et environnemental hitande tigui lebbi sappo ɗiɗi woni ko waɗi toon idi bon mal non tigi jaynenkoɓe Youssou Madjiguène mbiri ɗum kana en tawi goɗon hello tataɓo caggal kan jaynenkoɓe Vox Populi e nata ɓen tato ɓe ganduɗa tigui ɓe Ousmane Sonko yara ɓe mbi noon oto wiyete ko Moussa Camara kañum jogui sécurité makko kañum tigui ganduɗa ko wasfitano mum koto centre de santé mo Nioro goɗɗo noon ko photographe makko kañum tigui joguinoɗo ɗen photoji wiyete ko Ibrahima Fall liggorno koye télé makko wiyetede Jotna TV e Amandawa alias 50 ko ɓe nde tato ganduɗa ko woni wasɓe pitale mumen ɓe mbi ko Sonko woyi mayde ɓeɗon tato la classe politique témoigne sa compassion kañumen kala ganduɗa ko ndendi gaddi duwaw faade Ousmane Sonko kono kay hoto lendi Macky Sall waɗi duwaw faade ganduɗa kay ko Pastef kanen tawe e nder helloɗiɗeɓo ndeɗon jayde Vox Populi ɓe mbi ko Macky l'épidémie des listes parallèles dans Benno Bokk Yakar caggal nde suuwi ganduɗa ko fotɓe hande waɗi no liste uji kono re yogen ganduɗa ko waɗi liste ji mon parallèle to Daara Jolof to Mboula to Keur Madiabel to Touba to Dieuppeul Derklé vient s'ajouter à la longue liste des rébellions kanen tawi nder hello neeɓo jeeɓo ndeɗon jayde Vox Pop caggal kane natala Mame Boye Diao biɗo ganduɗa ko mairie ni Kolda hayso tawi ganduɗa ko noma ton ko Abdoulaye Bibi Baldé Moussa Baldé hatta kanko jahowo kanko ganduɗa ko Mame Boye Diao ɗum noon wonno ko tawete nder jayde Vox Pop jaydi stade natal dos Aveiro Cristiano Ronaldo ganduɗa ko heɓanade on 4e journée ganduɗa ko poɗɗo yuɓɓinede Ligue des Champions UEFA Champions League e hoɗo talata nde kikiɗa ene wayno noon Bayern Munich Juventus de Turin kañumen kala ene caaba pottide mon oɗo kikiɗa ɗum ko pottide ɗiɗi ko sanga waktuji sappo e jeeɗiɗi hojomaji 45 pottide keddiɗe kala ne caaba sanga waktuji nogas ɗi pawani haydara ene wayno noon ha joni jaydi en ko ɓi stade nde garte natal Boulaye Dia caggal nde ari to ganduɗa ko Villarreal heeɓi fartangue dillude gaccude hayso tawi lawol gotol Boulaye en fin d'attaque caggal kan ɓe gaari oɗon nouvelle recrue de la tanière wiyete ko Pape Gueye peto to Olympique de Marseille ene wayno ɓe mbi ko
holko Pape Diop wawi adda Pape Gueye wawi addande ganduɗa ko barode leydi men Sénégal ko wawi addude oɗon équipe gendijo ɗum ne tawe nder hello jeegomo nde ɗon jayde caggal kan ɓe gaari e natalla ɓe gaari haala oɗon gorko mo Bambali performance des Lions du week-end Diallo voix double Sadio Mané heeɓi temedere gobi e nder ganduɗa ko sélection les Reds Liverpool musidɓe tedduɓe ko ɗum tigui wonno ko ganduɗa ko tawete nder jayndeji leydi Sénégal ɗum wonno komin tongani on e ganduɗa ko arane jayde leydi Sénégal garen e gueɗe renndo no e sen guiya heewi wiide garteren koye violence post électoral musidɓe tedduɓe ganduɗa ko o caɗele puɗɗima hewde ƴiƴam ɗam fuɗɗima hewde fitinaji puɗɗima hewde haalullaji puɗɗima hewde te élection soit arde woni gueɗel gotel hunde ne wawi yuɓɓinede e dow taw kay ko alda e tana ko alda e jiiɓoro ko alda e firina listaji parallel mbaɗama kalmo jaɓani ngoɗon noddago hoorele ndi e hoorejo leydi ndi Macky Sall ene wawi wadde liste mum parallel ala ko yiiɗa e nder ko ala ko yiiɗa e nder ɗiɗon commune aji sowona deere ala ko yiiɗa e nder Sénégal sowona deere wadde mbiyen kala koliɗo hoore mum kala maire walla mbiyen kala leader politique koliɗo hoore mum e nder département mum walla e nder commune mum ene wawi yaade ɗiɗon sugugoji nde won noon population ngaji ala koɓe mbaɗata jugé sowona golle kala mo golle mum ɓendi koko laamino ma lamto so tawi ganduɗa ko population ganduɗa ko parama jaaha par ce que wiyata komin beela gueɗe ma hamin beela gonka ma kono kay min jona ganduɗa ko yiya ko gonal ngal ma e mairie jamen wadde mbiyen violence ji fof violence uji fof wonko jarani so tawi wonko sen mbi wonko jarani wonko saabi c'est que hanki a daari ganduɗa ko violence to aéroport mo Ziguinchor hakkude Sonko e Doudou Ka golle wattat immol wooda gañiɓe hôpital fo nden heewi yimɓe plus de 30 personnes tu vois hol perduɗo que c'est la population civile wona kamɓe ganduɗa ko c'est leader par ce que kamɓe man foof ma rutto e galle mum jooɗo jonna wadde mbiyen en la population enen ganduɗa ko les citoyens so tawi en mbawa jooɗade paɗen ha ganduɗa ko supa 23 juin 23 janvier jehen gori en mbawen ganduɗa ko yuɓɓinde campagne o e dow deyre ganduɗa ko gari min gara walla pette goɓɓe ɗe walla pindiral ngal ala ko wawi gaynude ɗo e nder leydi Sénégal te ganduɗa ko ala wawi fewnude sowona ko wawi bonnude wadde mbiyen waajuji ñande fof ɗi min mboɗo waajo hooram mboɗo waajuma aɗa waajo ham mboɗo waajuma wadde mbiyen ko kalta ko mi oppat min ko kalami ko mi jaggi e ko kalta ko mi ƴeew so tawi ma won nafoore hande ganduɗa ko ma won jiiɓoro te so tawi ko gueɗe bannude violence o ala ko wawi firtude violence o ala ko ganduɗa ko wawi darnude ko wawi tigui ganduɗa ko tabitinde ɗo e nder leydi Sénégal wadde mbiyen Sénégal andira ko paix donc prenons la paix multiplions les bons actes solidarité opposition e ganduɗa ko pouvoir ne mbawi sehilagal wayɗo mbaɗon mais Sénégal andirama ɗum déjà il faut que nous la jeune génération guitten oɗon image e nder Sénégal quoi siki ala so wi jeune génération par ce que hande la majeure partie e waɗoɓe politique e findoroɓe ko sukaɓe tosɓe ganduɗa ko fonno wiyaɗe ƴeewoya liggueyaji comme ko ganduɗa ko on cuuɓima politique comme métier donc jodne ɗum noon quoi min ko ɗum wonno waajam wasiyam faade moon min jiiɗi élection e dow deere amin jiiɗi élection ganduɗa tigui e transparence amin jiiɗi élection ko alda e tana sans violence taw sans min jiiɗa ƴiƴam min jiiɗa violence min jiiɗa yiide haydara sowona élection avec transparence équité ganduɗa koye nder ganduɗa ko bureau ji vote nder leydi Sénégal kala wadde mbiyen comme ko ɓe jaggui ganduɗa ko 23 juin ko ɓaawo janggo sa daari hen ganduɗa ko journaux ji walla toutes les informations sur le net au Sénégal focus sur les élections locales musidɓe tedduɓe artirde haqqille ne ko hunde hande ko hunde fonde wonde donc nak ko ɗo woni komin dowirta ɗo woni ɗum ɗo wonno komin gari wajade so tawi ganduɗa haala ha waɗi perguide walla waɗi huyoɗade en paami koye amen yooɗi hen fewi hen koye moon en calmini ganduɗa ko yummum piinde o wiyete ko nen lelɗo si o tawi to France Mantes-la Jolie en calmini gorko mo Sinthiou Garba Daaro wuuro Koli o wiyete ko Thioub Elimane Bass ko gorko ganduɗa ko battuɗo haqqille ko mbatten hono fewi no fewi kono kay meeɗa yettere en caggal hay saaha goto en calmini Yero Mbaye en calmini Mamadou Mbaye en gorko mo Cempen kono kay en duwnima nguɗon ɓesgu Cempen kala sikki ala e yaadu ganduɗa ko Abdoul Sarr woni baydul DMP woni Abdoul ndarino Cempen ɓuuri wowirdam woni sunare wonande jeunesse Cempen kala woni sunare wonande ganduɗa ko mouvement Rappulaar kala woni sunare wonande Dande Maayo kala sabu so wiyama Bamum sukaɓe o ƴettu sukaɓe fof o takki o fawi sara makko so wiyama Bamum sukaɓe ala mo wawi ronkude o jooɗade o joytude mum so wiyama Bamum sukaɓe ko yimɓe kala gonini sehila makko so wiyama Bamum sukaɓe ɓerde makko yaaji wadde mbiyen
témoignage uji e ɗiɗo auroji sartaji muroji garnoɗi ganduɗa ko segu sukara ruttudemo teddugal kono 12 demo ha to ganduɗa ko hoɗorde makko e sere yiyam golle mabɓe kono kay ɗin kongi ɗe ganduɗa ko ceerno mamoudou belli mbawi haale makko woni ganduɗa ko kongi joɗɗi woni ganduɗa kongi jurmini ɗum woni kongi belɗi saabu ganduɗa mon fof ne yiiɗi ganduɗa ko kongi baɗi noon waɗi témoigné faade mayde mum wadde mbiyen en jetti number 1 mo alphaji fouta ganduɗa ko jibinde ɓinguel innirde ɗum ganduɗa kay ko baydul DMP wadde mbiyenna ko fartange tigui ganduɗa ko wasiye faade mabɓe sikki ala mayde baydul woni exemple pour toute la jeunesse andinama ganduɗa ko c'est la simplicité c'est la modestie ko ɗeɗon gueɗe goni mbaɗat caractérisé inamade yankinare e jaggirde neɗɗo fof ko hoorema sa yihima ganduɗa ko ɗeɗon golle ma cimtitegal ma hanki wotti yontere ko wirnuno kono ganduɗa ko waɗat duuɓi e kitare ko ganduɗa o yejjitta baydula yawi yaade kono min jaaɓi golle gueno en duwinimi ganduɗa ko liggittoɗo men ɗo o wiyete ko Dieynaba Sow kañum ne wasi miñum hanki en yuwinima en ñaaguima ndeysan ɓe mbi so mayde wayno ma wonmo yakani dara ganduɗa ko jomum waɗa posté e nder ganduɗa ko page mum wiye somi maayi hay goto woyam ñaaguima on Allah ko duwon ɗon kam yo leydi hoydo am si je meurs ne me pleurerai pas ko ɗum ɗon woni ko miñum Dieynaba Sow windi en duwoni mabɓe en duwinima famille o foof yo Allah yurmomo yafomon toon waɗa fofterde makko ndeysan yaadi cuwaw aduna ko noon leliri waɗi ko sam welde sam mettude so gasi tan gasi musidɓe tedduɓe yeeɓen ko ɓawi Pini TV ɗum woni komin gaddanno on ko sifa e nder kelle gadane jeyde leydi Sénégal ɗo ñalawma talata ɗiɗi lewru novembre 2022 aadi men e kabruji rewɓino jeyndeji ko janggo subaka so aadi jomiraɗo to karallagal to technique caméra wonno toon ko ley Fatou Massali hufno haalirde ko Moussa Niang bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jaramon jarama.